Deftere annabijo Irimiya. Irimiya o ardiɗo diina Isra'ilanko'en. Emo jooɗi emo huwa kuugal maako nder Urusalima, nder laamorde leydi Juuda, fombinaju e nder duuɓi sakitiiɗi. Emo noddire annabijo emo waggina Isra'ilanko'en dow kiita ngaray ka dow maɓɓe, ngam ɓe njeɓi alkawal maɓɓe e Allah e ɓe jaggano gunkiiji. O andiniɓe leydi Babila nyamayɓe, ndi laatoto lilaaɗo Allah ngam hiitaaki Isra'ila. Ndi sankitay Urusalima, ndi hocca ɓiɓɓe Isra'ila yaaki maccungaaku. Ɗum jurmini ɗum, boliɗe maako ɗe tabbiti. Irimiya emo nder hossaaɓe, emo dari ko ɗum sankiti Urusalima. O yi'i no ɓiɓɓe Isra'ila njahrira maccungaaku. Deftere nde'e ko nde wi'i fuu ɗum tabbiti e nder suurawol 31 ngol wi'i en gaɗa duuɓi 70 ɗi bagginore Irimiya nder Urusalima, Allah noddimo o hawrita bagginooje maako, o windaɗi bano jimol. Non bo o waɗi, o hawriti woɓɓe bawɓe bindi bi'eteeɗo Barus bo windi ɗum dow laral. Ngam non deftere nden waɗi ka jangeeki, nde suɓaama nde waɗa nder defte seniiɗe. Ɗum fuu ɗum waɗi nder balɗe annabijo o lilaaɗo Allah garduɗo moƴƴere e kiita. Ngam non deftere nden nde fuɗɗiri e noddol ngol Allah waɗani Irimiya. Allah hokkimo kuugal o laato annabijo nder Isra'ilanko'en. Boliinde maako nde ɗoofay, nden bo nde do'a e ɗon ma nde nyiɓitoto ko ɗum wi'ata ɗo woni o wulloto ɓiɓɓe Isra'ila, o bagginayɓe, o andinaɓe dow kiita Allah. Gaɗa majum o waddaniɓe kammunde ko njiyeten ɗo. Ɗum rammitini deftere nden daga suurawol 1 yaaki 24. Bindi Irimiya ɗi kawritama ko leydi Babila hoccaɓe ko ɗum yiɗi anden. Isra'ilanko'en ɓe njeɓi alkawal gongal hakkunde maɓɓe e Allah, ɓe seli gada ko Allah wiɓe. Bindaɗum nder Attawra nde ɗuuɗi eɓe tokka allaji Kananiyanko'en, eɓe nyiɓana hoore maɓɓe gunkiiji nder leydi maɓɓe. Ngam non sai Irimiya fuɗɗi goɗɗum, emo holla ɓe ko gunkiiji ɗi poɗantaɓe, emo huutira boliɗe iri ɗe gaɗoɓe njeenu, ɓe ngala hakkilo, ɓe jogaaki goonga. Non o tindiniri ɓiɓɓe Isra'ila ngam ɗawtare maɓɓe to gunkiiji. Ɗon ma Irimiya fuɗɗiti wulli ardiɓe Isra'ila e ardiɓe diina e laamiɓe e woɓɓe annabo'en kokkuɓe hoore maɓɓe to lallere. Ɓe njoofi dokaji Allah, ɓe ganyi alkawal maako. Ɗum waddaniɓe siya goonga e hallende. Yimɓe ɓe ngalana nder Urusalima fuu, e ɓe worɓe mum en maayi, e ɓe danyawɓe maɓɓe maayi. Hoɗɓe jooɗiɓe nder Urusalima e ɗum harna ɓe bone. Ɓiɓɓe Isra'ila ganyi dokaji Allah, ardiɓe ɓen ma ɓe ngannaaki e ko yahata. En gi'ay ɗum nder suurawol 2 e ɗum noddire haykaliru ndu Irimiya. Ɗon ɓiɓɓe Isra'ila ngarata gam jaggano Allah maɓɓe bono ko ɗume e yaha no haani, amma e yaasi haykaliru ndun eɓe jaggano gunkiiji. Woɓɓe bo nder maɓɓe e tokka Allah kalluko ko Kananiyanko'en, eɓe sakkana ko ɓiɓɓe maɓɓe. Irimiya wa'ajini wa'aju maako ɓurɗum, emo andina Allah mo Isra'ila e wardoya e kiita. O sankitay ɓiɓɓe maako nder haykaliru, o hiitoto Isra'ila, o yoway wanwanɓe maɓɓe dow maɓɓe, ɓe iɓoyay daga woyla. Ɓe e honoɓe Allah hokkayɓe jaalorgal dow Urusalima. Ta jangi a heɓtay ko Irimiya wi'ata dow laamorde Babila. Ɗum yaharay en ko njiyeten nder suurawol 12. Ɓiɓɓe Isra'ila ɓe ganyi ɓe so'oto Allah maɓɓe hitande arandere nde laamiɗo Babila keso wato Nabukodoneza. Allah wi Irimiya o andina ɓe honoɓe Babila eɓe ɗon garoya Isra'ila e leyɗe piliɗe Isra'ila. Ɓe nyamayɓe e konu, ɓe kossayɓe yaaki leydi maɓɓe, ɓe mbaɗa duuɓi 70 ton. O nanditini Babila e jardugel inabojam ngel heewi e kiita iboyka daga nder monnere Allah dow Isra'ila ngam jagganaci gunkiiji e hallende. Allah waɗay Isra'ila e leyɗe piliɗe ɓe njara daga nder jardugel ngel. Suurawol ngol kangol saawi ko ɗume ko yahata dow Babila e waroyki maɓɓe dow Isra'ila. E suurawol 12 yaaki 45. En ji'ay goɗɗi leƴƴi piliɗi daga nder suurawol 45 yaaki 51. Emo meta dow maaji yeɓre arandere e nde meta dow Isra'ila e nde hokka habaru ko yahata.
non no Irimiya wi'uno Isra'ila to ɓe so'oyaki to Allah o bagginiɓe faa yaki sarel ngel heewi, amma ardiɓe Isra'ila ɓe ganyi nankimo. O timminiri e habaru juutuɗum no konoɓe ɓen pilorto Urusalima, ɓe sankitandi e no ɗum torrirta Irimiya e nder sarel ngel ɗum hoccimo non no ɗum hoccinnoɓe yaki leydi Masar. Woɓɓe umminɓe hakkilo daga nder Isra'ilanko'en e ɗo nder habaru kalluɗum ɗu'um e kiita dow ko Irimiya wi'ata o waddi kammunde nder Isra'ila no annabi Musa waɗuno annabaku. O wi'i gaɗa Isra'ila yeɓi alkawal muɗum ɓe kosteteɓe yaki maccungaku. En taway ɗum nder tokkitaki dokaji surawol 13. Allah yeggitata e yimɓe maako, amma o hesɗitinay alkawal maako e maɓɓe, o waylay ɓerɗe maɓɓe. Ngam noon sey Irimiya fooɗi hakkilo maɓɓe e alkawal ngal. O wi'i e wonde nyalde Allah wartiray dokaji maako gonɗi nder attawra naa dow ɗereji, amma o windayɗi dow ɓerɗe maɓɓe, wato yimɓe maako. O yamɗitinayɓe, o ittanayɓe satal hoore maɓɓe, ɓe jiɗaymo yidde gongare. E sarel ngel ɓiɓɓe Isra'ila ɓe so'oy to leydi maɓɓe, to laamiɗo kisnowo iwoyɗo daga nder lenyol Dawda. E ɗo no dañete e sarel ngel lenyol maɓɓe fuu ngol siryotire e Allah, wato Allah goto gongajo. Surawol ngol e ngol holla en fuu e satal hoore ɓiɓɓe Isra'ila. Allah lotanayɓe hakkeji maɓɓe, en ji'ay moƴƴere maako nde waddanayɓe no ɓe kebbinirta alkawal maako no ɗum waɗi fuu. Gaɗa ɗum o waddi gongol jimol bindangol juutungol no Allah hutinirta Babila ngam o hiito leƴƴi piliɗi Isra'ila, wato Masar, Filistiyanko'en, Mowabanko'en, Edomanko'en, Mowabanko'en, Damaskus e Haros. Amma kayɗini ɗum o windi gongol jimol juutungol no ɗum hisnirta ɓiɓɓe Isra'ila e no Allah maɓɓe wariroyta hiito Babila. Ko nde ɗum Allah hutiriɓe, o hutiriɓe ngam ɓe kiito leyɗe ɗe Allah yiɗa hallende nde ɓe ngaɗi e gunkiji leydi maɓɓe. Ngam noon Babila kanjum ma ɗum kiiteteɗum les kiita Allah. Ngam noon sai Irimiya meti kalluɗum dow leydi ndin ngam mangu hoore ma'iri e hallende ma'iri. Babila fa o meti ko ɗuuɗi dow ma'iri e jimol, e mo siftorana en iri ɗowdi ndi o yoyi dow Babila. O so'iti ɗum faa yaaki dow deftere fuɗɗode surawol 11. Babila laatake mawɗum dow wanyuki ko Allah yiɗi e nder mangu hoore maɓɓe e juroraki jawdi e wawgo konu. Allah hokkitirayɓe to gondi leydi ndi sankitaɓe. Deftere nde timminiri e habaru no ɓe sankitirte e timmode e deftere nde holli en goɗɗum laamu garayɗum e ɗum meta dow timmode Babila no ɗum umminari Urusalima no ɓe sankitiri gariri ndin, ɓe pusi hoggo ma'iri, ɓe sankiti haykaliru ndun, ɓe kocci yimɓe leydi ndin yaaki maccungaku. Ɗum hokki en habaru no Irimiya bagginiri dow kiita garayka daga surawol 1 yaaki ngol 24 e no ɗum heewiri. Amma surawol ngol heƴñiri nder jawɗum e ko fooɗata hakkilo. Laamiɗo Urusalima Jehosafat goto nder taniraɓe Dawda laamorde Babila yoofimo daga nder suudu sural, ɓe kollimo moƴƴere, ɓe kumpitimo o jooɗo o ñamda e maɓɓe kanko e laamiɓe ɓen e nder jonde maako fuu. E noon deftere nden timminiri e ɗo en ji'i kammunde, en siftoray e kammunde alkawal nde Irimiya waɗuno nder suraji 13 yaaki 33. Allah yeggitana yimɓe maako, o lildoyayɓe laamiɗo daga nder lenyol Dawda. Ɗum woni ko saawi nder deftere nde'e bagginoje ɗuɗɗe e kiitaji wolinde ne ɗum timminiri kayre woni kammunde o heɓete ɗo yeeso. Nde deftere woni deftere Irimiya e ko nde saawi.